mi waɗa noon ɗo seeɗa e tawhid ko ɗemde ɓedi haalde e ko ɓerde poti fibde e nder gueɗe diine baɗɗiɗe ɗe ene jeeya e ɗum fibde ko arata ɗo ko e ɓernde mum haala ɗum e ɗemgal mum wonde Allah ko dewateɗo goto dewateɗo ala so wona kanko wala nanɗo wala yeru wala ɓiɗɗo wala jiknaɗo wala debbo wala mo orindi aɗa wonde makko ala fuɗɗode wattande makko ala gasirde sifatoɓe mbawa yettade tigui rigui sifa makko miijotoɓe mbawa filtade fiyaka makko miijotoɓe teskitto koye maale makko kono ɓe mbawa miijade tigui rigui jaati makko hay hunde ɓe komindintako e gandal makko so wona fodde ko haaji danki makko ina heñña asmanuji e leyɗele fofoof terende asmane e leydi tiiɗani mum ko kanko woni towɗo mawɗo ganɗo kumpitiɗo pewjowo bawɗo nanowo jiyowo towɗo mawɗo o assalamu waɗani en ɗo hunde e diina l'islam dosɗe l'islam ko ɗoftade terɗe to konngol e to golle dosɗe mum ko joyi goho seeɗade dewateɗo ala so wona Allah tan goto wonde Mouhammadu ko macciro makko ko nelaɗo makko ɗiɗi toppitade juuɗe tati hoto lewru korka nayyi tottude asakal joyi hajjoyde suuduka bonande kattanɗo tesko adi fo waɗɗade neɗɗo nde hellifa ko andude Allah e nelaɓe mum Allah noon andirte ko sifaji walla maale ɗo waɗi ɗe rewi ko andude noon moƴƴine tafarillaji ɗi Allah fawe dow makko ɗi julde korka asakal hajju e ko nendi hen ɗum noon ina waɗɗi e kala kellifaɗo andude ɗum e gollude ɗum sarɗi so omo wonde hakkille maɗe kellifuɓe wattude mariyade ma fudde lewɓe mofde laaɓde an lewɗe suudde heɓde duuɓi 16 walla wattude fiilade ma ƴettude reedu gonɗingol limanagal liman ko gonɗinde Allah e maleykaji mum e defte mum e nelaɓe mum e ñalawma darga kañum e gonɗinde hoddira ko moƴƴi hen e ko boni hen gonɗinde Allah e sifa kuppidinɗo fibde wonde Allah ko ciforiɗo kala sifaji timmal ceniɗo e dendagal sifaji ustare ɗum woni fibde ina waɗɗanimo jojjanimo toɗɗanimo godal ngenu keddagol ngalu lutodirɗemo e tagore makko gotago to jaati to sifa eto golle hattan muuyo gandal gurdam nanɗe haala e jiiɗ ɗe gueɗe ala e saago ɗe gona e sifaji makko piɓa ina jombi e makko siforade ko weñi ɗiɗo sifaji wasde wodde jogade to fuɗɗima ɗo ha katojingol yerodirede wasde wonde goto ronkere wawnede forcede majjere maayde faaɗugol e mumɗugol e gumɗam ɗe gueɗe annota koɓe keɓamo gonɗinde maleykaji Allah ko ɓalli tagiraɗi annora foyre ɓe ñamata ɓe jarata ɓe ɗanata koko Allah yamiriɓe tan ɓe mbaɗata gonɗinde defte Allah wonde ko defte ɗe Allah jippini e nelaɓe mum e lawol wayi o feññini hen sariyaji ñawoje e fayidaji gam andinde yimɓe e fewnude ɗum fayida e maɗum ɓuuli hen lollude ko linguire zabour e al ouran ko al ouran noon woni ɓurde hoydade addidde huftidinde momtore kala ko yadani e mum e nder defte gadiɗe jippade ɗe gonɗinde nelaɓe Allah wonde ko Allah neliɓe fayde e tagore nde beelaɓe kuccinande e laabi moƴƴere e kaɗande bonande koɓe 313 adi e mabɓe foof ko baba Adama sakkiti ko nelaɗo men Mouhammadou yo Allah juuɗe makko hisnamo Mouhammad Sirajam ya habibu am ballo am aduna e lakara foof ko amin jakori nde jimami foof Allah humtat haaju am ko ceernam duwi foof Allah jaabo lelata ceernam duwi faro wonti mayal lattini faro wonti biiri zomzom ne joguen yere waliyaɓe Allah nendi tamama e ñaamo ma sarifaɓe nangi otoji ne juuɗo ma waliyaɓe Allah jari koye maayo gandal ɗomɗiti nde ceernam nde aryari horsilowe jeɓata ceernam ne jooɗe caali muccide iblata omo daara arse kursi jomam jeyɗo en koye felanelaɗo Allah ceernam yaɓɓuno jappere Seeko Tijjani ceernam jorino mo yima male mo yinma male mo dañma dañi on wasata mo añma woyta ha woyliya abadaw deƴƴata ka jolo bate ummore we collodoro moni fof en unno pundi koyɗo to dewnoɗa ɗon jiggorame ceerno fuɗi ñiiɓe e ɓerde am ko toon mahi kuɓeje e takowoji ɗe ngabbire ñan iidi nde mi soynima ceernam nde laysilo fittande wotorno ardina fittali fof almuɓe Seeko Tijjani tine e beltoɗen saabu golle moƴƴe koye mandankeje wattate dar salam ko Allah hoɗiɗani ceerno men mo yiɗimo e mañimo foof ko jomum rokkimo so Allah huɓɓi foyre jomum ɗellito pitten juma berten juma yontigal Mouhammad Sira jaɓeteɗo ɓerde beela ceernam ko tetela laɓɓinta ɓerde foof jom jampe sabunde so looti tumata jalalo diine Mamoudou yam ngari fas so dore wuuri wanginat en kabata yimre mamati laj e ballalne se lecce sawtal habibi yimre ceerno jalal diine ba koye suudu mawnu jaltuɗa ceerno alhaji Ahmad Tijjani ba woni jinnaɗo ma ceerno alaji Mamadou Seydou woni mamma hitande 1994 aduna jiiɗa e nder Madina Guna suuro ma
te juntuna nadde jangde ceerno mawɗo dalduma o yamiri ceerno abdourahmani mbo e welanowma to abi sama una ñanguɗa juuɗe ceerno adama ñang ceerno ma ceerno mawɗo yamiri nde o toppitto jangde ma saabu koye seeremɓe zamanu garowo jeeɗa ceerno jalal dine ba o giɗo allah mo toñata so woodi komo yiyani ceerno jalal dine ba kono mo nanani o gandu ka weɓata saabu afrique europe asie ala ɗo keddata taw ko yamirore ceerno men mo tikkata ko mooso yongo yontugo gandireɗa hay hajju ko yeeso gardinteɗa sawto ramata on ballal daɓe amadou sambalo